Badiraɓe musidɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV min calmini on ɗo mbawɗon wonde duude Baba Adama nde kala ɗo gonɗon ene gonirɗon yo jamme kisal Allah wone mon. Sigi ala hande garti e yewtere mon nde ganduɗa ko lewlawal communication noon nde ganduɗa ko yewtere fattam lamre nde ganduɗa ne yeeɓe hande oɗo saaha e aduna o foof. Yewtere nde ganduɗa ko lewlawal communication nde fiilo ɗum omo ganduɗa ko mawɗo men Abou Samba Diop ko yiyete ko noon udumere wona lomto bafal en calminimo ɗo wawi wonde foof e hande kadi eɗen joddi e jinnaɗo men musidɗo men mo ganduɗa ko hoore hisde ene heewi yadude e kanko mo ganduɗa ko mawɗo Abou Samba Diop e nde ɗo yewtere nde ganduɗa ko kamɓe pilata ɗum jinnaɗo men mo ganduɗa ko mawɗo Abou Gaye mo ganduɗa ko goto e tergal ngal ganduɗa ko mantidingal hande e lewlawal communication ko adi ko foof mawɗo Abou Gaye min gaccuma calmina bandiraɓe yeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV. Eyyi ceerno Mouhamed Ndim Allah jarama en calmitima en bismima kadi yeɓiyankoɓe meɗen e nder Pindi TV ko fati e yewtere meɗen lewlawal communication tawi yewtere nde no mbiruɗen gila adana ko hande ha laaɓa walla ko yo laaɓ ceer ha laaɓa e hakkillaji heɗotoɓeɓe e mo kala ene joguino ene famira kono enen kam etotoɗen ko laɓɓinandeɓe ko yahata e nder leydi ndi ko yahata e nder aduna o ko so tawi woni koto banggue jangde tawi woni koto banggue ɓamtare tawi woni koto banggue cellal tawi woni koto banggue dawrugol e fannuji ɗi kala donc ɗum waɗi yewtere nde wiya wonde lewlawal communication noon ceerno Mouhamed Ndim en calmitima en mbi kadi mba e mbadi kesiri. A jarama mawɗo Abou Gaye min mbima bisimilla ma e ko wona ɗum ko salminde dendagal terɗe ɗe ganduɗa hande o saaha ko kañum tawete lewlawal communication ko wayno ceerno Hamme Amadou Ly Ousmane Makka Ly Abou Sy ɓe mbiyata Abou Sy deftere en calmini mawɗo Abou Samba Diop mawɗo Hammad Thiam e Allahji Abou Ndiaye kamɓe kala en calminiɓe emin juurimaɓe en natat e bunni yewtere nde mawɗo Abou Gaye nde tawno enen gandi oɗo saaha leydi ndi ko mbiyata ko to banggue actualité ne waɗi ko yardete ataye enen gandi le président de la république son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye e article 63 e constitution o tumnima hen beele ƴettude décret wadde convoqué koɓe mbiyata ko assemblée nationale taw koye session extraordinaire ñande alkamisa nogas e jeenayyi lewru août ɓennuɗo o wonno wawde ha joni noddude député ji ɗi sarɗiyankoɓe toon to Bawol Guendira leydi Sénégal tawi yidde nde ko mumtude ko mbiyata ko au conseil des collectivités territoriales kamɓe conseil économique social et environnemental caggal koɓe mbiyata ko kamɓe ɓe ganduɗa ko membre uji député ji ɗi eɗen gandi koɓe caɓantato toon woodi no wayi ñande altine hanki o mbiyen laatimo sibu en jii no yaari ni to banggue vote o ne wayno Benno Bokk Yakar jattilima ha ɓe mbaɗi rejet wonande rejeté oɗo ndeɗo ɗaɓɓade nde ganduɗa ko kanko hoorejo leydi ndi Bassirou Diomaye Faye o heɓani e yidde makko holno jiruɗa hanki gueɗe ɗe no jarini. Eyyi ceerno Ndim Allah jarama so tawi en paami to banggue namdal ngal heddi ko pusgol HCCT kañum e CCE eɗen gandi dalillaji dokkaɗi hen ɗi foof yimɓeɓe fof nani ɗumen wonande hoorejo leydi kañum e wondiɓe muɗum yaniya mabɓe hen ko ɗiɗo cuuɗi ɗiɗi kala hitande eɓe ɓetane koppareje kene tolno e 15 milliards 15 milliards ɗi ɓe qimima wonde no foti salle de classe uji addata no foti poste de santé ji walla ko nandi hen no foti laabi wawi fewnu no foti forage uji wawi asde ɗum ɗon ko gam yencinde ngaalu leydi ndi ƴewde hol ɗiɗo 15 milliards jaltoji kala hitande holtoɗi poti wawde nawrede banggue goɗɗo tawa ene wona gartam ɓesgu Sénégal naaɓe ko gonga ko kamɓe mbanno ɗum e eɓɓoje mabɓe e sahande ɓe ƴamata lefol laamu ɓe kollirino wonde kamɓe so tawi ɓe gari koɓe fusoɓe ɗiɗo cuuɗi saabu ɗi ngala nafoore ko ɗeeɓi hen hawnade seeɗa han wona ɗiɗo cuuɗi ɗiɗi han gonno hen e programme uji mabɓe
tumande ɓe ƴamanno lefol laamu nde tumande ɓe ƴamanno lefol laamu ene wonno e programme uji maɓɓe wonande deftere maɓɓe guinol golle nde heɓorani yaltude suwa yaltude haw en ganda holnde heɓori yaltoyde wayde woni nde ɓe mbiyata projet mo ɓe mbino wonde ko ujunere gandu min kam mi anda ɓeɗo anduɓe kam holno ɓe poti siforade ujunere ɓe ganduɗa ko dabi lembe en ko pularet ko expert aji e ko wayi noon ɓe ujunere gandu tawi koye fannuji ɗi kala so tawi jooɗima fodde duuɓi 5 ene binda deftere ene donka yo gaynu nde ɗo deftere kam so tawi gasi ɗo henna e duuɓi ujunnaje 3 kala laamotoɗo leydi Sénégal ene foti wawde tugnade e nde ɗon deftere so tawi rewi lawol kono noon ne kadi ene jeeno e eɓɓoje mabɓe wiide wonde ko wiyete caisse noire ko ene harmi ñamde hen mbuuɗo ene harmi ɗum ɗon ko ittude ɗum saabu alana nafoore ɓesgu Sénégal naaɓe ɗum ɗon ene jeeya e eɓɓoje ɗe heddi ko ene famno kala laamu kesu ngarngu ƴeewata kañum ko en holno jooɗorto holno joƴƴinirta yimɓe muɗum holno joƴƴinirta yaadiɓe muɗum holno joƴƴinirta ɓe wonduno hanki e saaha nde ɓe gone jamal nde ɗum ɗon hay goto salantakoɓe ɗum hay goto hay ala kadi lurdoɓe e ɗum heddi noon ko so tawi jomum aɗa adda hunde aɗa wiya wonde so tawi mi ari ɗum ɗo komi guittowo ɗum ko gonga jiɗɗa ko tabitinde ɗum kono kala ko jiiɗa jogui ko laabi jogui ko sarɗiji jogui ko kaldigal so tawi a wi wonde an aɗa ara han aɗa adda tan jaɓɓal maɗa kesal aɗa holla yimɓeɓe an ko an laami aɗa holla yimɓeɓe tindammaɗa aɗa holla yimɓeɓe tiddema ñiire aɗa holla yimɓeɓe wonde ka jambaro sa renaki so tawi ɓe dartimama tan musat kadi kamɓe ɓeɗo ko kamɓe mbaɗi provoqué opposition gila ɓe gari ɓe mbi ko opposition wodani en nani ñanden hono Ousmane Sonko ko haalanno e mabɓe e ɗo joni opposition andiniɓe wonde ina woodi heddi ko so tawi ɓe mbi budget HCCT kañum e CSE ko 15 milliards ko gam yencinde ɗum tagui ɓe wiide wonde ɓe pusa ɗiɗon cuuɗi ɗiɗi kono noon ɓe goppi budget mo gandanɗa hoore maɗa ko 23 milliards kala hitande mo hoorejo leydi Sénégal kañum e hoorejo jagorɗo muɗum peccata taw haadi koye koye muɗumen ɓeɗo kam HCCT kañum e CSE aɗa wawi jooɗade mbiya ɗumen ɗiɗo milliard uji 5 hoto mbaɗɗon ɗumen mbaɗonni min cimtol golle waɗa rapport eyyi mbiyon min ko ɗo mbaɗɗon ɗum ko ɗum ɗo mbaɗirɗon ɗum ko ɗum ɗo mbaɗirɗon ɗum ɗo mbaɗirɗon ɗum kono président kañum e premier ministre hay goto ala droit wiide jomum kala hen mbuuɗu holno cankirɗa ɗum walla holno ñamirɗa ɗum walla holɗo mbaɗɗa ɗum hay goto ala hen droit joni noon so tawi ene wiye ɗum to henna ala nafoore e ɓesgu Sénégal naaɓe ɗum ko konnguɗi bonɗi ha Sénégal naaɓe hankkadi jagga e hakkillaji muɗumen ɗum to wona ko moƴƴi koko boni alors que tawa kamɓe noɓe kaldata ni bonnitowo o no haaldata nde tawno bonnude ɓuuri webde e fewnude bonnitowo o no haaldata ni o haaldata pour yo heɗotoɓe ɓe yoɓe paam yoɓe jii ko moƴƴi ko ala ko yoɓe nan yoɓe paam kanko ko haalata ko bonnita ko yo hakkillaji mabɓe gon hen kono min de e ndeɗo eɓɓore nde ɓe gaddi hon ɗum wona ko bettimi saabu haɗi ɗum bettudemi wonde ɓe nawde ɗum toon nde kanko président de la république ko mbinomi ɗo henna ko adi hande o wonno ko e koyɗe hadde Ousmane Sonko yaade assemblée nationale waɗoyde DPG muɗum koye ɗen koyɗe o wonno saabu so tawi o dañino sago makko hande o e fusde mo ɗiɗo cuuɗi ɗiɗi weeɓantuma fusde suudu sarɗiji ndi holno wonire koyɗe sibu wonde eɗen gandi nde o joodi e jandiyankoɓe leydi ndi o holliti wonde o yamiri Ousmane Sonko o yamirani nde wawata ƴewde o yamirani o wiyani o yamiri ko modification loi o wawa waɗede on saaha o waɗa ko yiyete ko DPG makko déclaration de politique générale à l'assemblée wadde ɗum laataki wadde ndim o yamirani o wi ko mi haalde Ousmane Sonko yo yaɓɓit koyngal muɗum ɗo yaɓɓi ɗo mi wi hoorejo suudu sarɗiji leydi Sénégal mi haali ɗum ɗo kaltumi ɗum ɗo hen mbimi hoorejo suudu sarɗiji leydi Sénégal ɓuurimo tidde kanko Bassirou Diomaye Faye wonande goto men fof e laamu ngu jogui par ce que hoorejo suudu sarɗiji leydi Sénégal ala fof ko wawi wannude ɗum ko gandanɗa hoore maɗo loi rokkani ɗum taw welaka wodani kala komo adda e muɗum o fawata ɗum koye dow sérieux kono kañumen hande o député ji ɗi so tawi ɓe ndenti hande ɓe guittatmo kanko président de la république
mbatima ɗum weeɓ so hay sinno ena satta kamɓe so tawi ɓe gummanima ɗum mbimi par ce que ko kamɓe ɗum woni ko joƴƴini ɓe toon président ko kamɓe kuufi ɗum ko kamɓe ndeni ɗum kuule ɗe addata toon ɓe lawɗina ɗum ɓe caloɓe jaɓa ko kamɓe keedi hen ala ko président wawi addandeɓe pour ene jabnaɓe tan e dow alay saago kadi e nder kuule leydi sénégal wi wonde ko président de la république woni cukko muɗum gadano ko président assemblée nationale joni noon kanko so wiyata président assemblée nationale yo wat e kanko oɗo hoorejo jaggoɗo ko kanko suuɓi ɗum ko kanko tan wona suudu sarɗiji suuɓi ɗum wona haydara ko kanko suuɓi ɗum hande omo wawi ittude ɗum hoorejo suudu sarɗijo wawi ittude ɗum hande ala député mo wawi ɓorde hande kono Ousmane Sonko hoorejo jaggoɗo e nder secondaji tati leƴƴanɗe tati omo wawi ittude ɗum hen kanko wanno ɗum hay goto wiyatama hol sababu donc en pamat tan wadde kanko ko wiyete wonde o wito ko o wiyani ko heddi ko wonde mi wi wonde ko etanode hadde Ousmane Sonko yaade waɗoyde déclaration muɗum politique général toon to assemblée nationale joni noon metama o ya walla o yahata saabu eɗen gandi nde o haali ɗum nde e joni no foti lebbi suudu sarɗiji ko e nder balɗe 4 5 ɓe noddodiri ɓe jooɗi batu goomuji ɓe tabitini wonde ko ittano ko artirama ɓe tiggi ha muusi ɓe totti hoorejo suudu sarɗiji nawanimo kanko président de la république tuggude nden fewde ñallangal hande o haaltani hen par ce que koɓe cikkanno ma sattu ko ɗum weeɓi ha ɓurti tawde noon weeɓi ha ɓurti alay saago ɓe leltina ɗum leltinde ɗum nde mi haalino ɗo mbimi so tawi rentaki kanko Ousmane Sonko e oɗo mandat député ji ɗiɗo o yahata hen suudu sarɗiji leydi sénégal waɗo déclaration makko politique général o yahata eyyi tugnade noon e ɗeɗo gueɗe baɗoje e oɗo filto molto e oɗo pila beña mo gandanɗa hoore maɗa kanko hoorejo leydi sénégal omo nanna Ousmane Sonko e nder gaska gandanɗa hoore maɗa so tawi murkitoyima hen wona jalto ha ɓuuri fal wutta tawi koto banggue dawrugol ko kanko nannata Ousmane Sonko e gaska walla Ousmane Sonko nannata Ousmane Sonko ko kanko nannata ɗum e gaska ayi wonko yimɓeɓe ganda ayi Ousmane Sonko ko yimɓe ɓe cikkata wonde ko gonga ni ko gonga kanko Bassirou Diomaye mi haali ɗum ɗo wonde omo woppani Ousmane Sonko gori ena yaaha joni ni Ousmane nana fuɗɗo ustade seeɗa par ce que watti heɗade yimɓeɓe watti nande ko yimɓeɓe kalata ko o andi o woni koye andude wonde o natti wonde e opposition hande o koye pouvoir o woni wodanimo hande ko darade gollade e dallinade kono wona darade ene seyfita walla ene ñiŋa walla ene aybina walla ene wadde ƴañodiral becce ɗum omona anda ɗum kono noon so tawi a ƴeewi wonande projet de loi oɗo kanko président Bassirou Diomaye Faye nde o nawi ɗum adane to suudu sarɗiji leydi sénégal o wi wonde ko no ɓuuri yawrude foof député ji ɗi tawimo hen gabbimo hen eno yiɗirno no ɓuuri yawrude ni koye saasi ɓe noddodiri e batu goomuji woni commission ngaji ɗi commission ngaji ɗi nde jooɗi e nder ɗiɗon commission ngaji 16 commission waɗi rejeté ko addi ko 14 ɓe jaadi hen 14 jaadi hen ɗum woni victoire gadano mo Benno Bokk Yakar dañi e dow kamɓe Yewwi Askan Wi ɓe duttiri ɓe mbi wonde yoɓe jaa e pléniére o en jii e oɗo altine juuti no feewi gila 9h subaka ha 22h55 juuti waɗi pooɗi e nduuri ayi gila 9h subaka ha 22h55 eɓe goni e ƴañodiral becce ay kala ko jiiɗa ko juuti so tawi a ƴeewi ko kamɓe junni ɗum par ce que ɓeɓe mbaɗi toon ɓe ha joni kañumen cikkata koye formamo gonno e sahande goni e lunɗon o ha joni koye nder ngal ɗon jaɓɓal ngoni joni ɓe cikkata ɓe goni koye camp d' opposition ha joni kamɓe ko ɗum ɓe cikkata ɗum waɗi so tawi ɓe jeehi suudu sarɗiji to kamɓe kay kam laamu meeɗa jogade majorité assemblée nationale ara assemblée nationale wiya ene bloqué wona gueɗe walla en haɗa ɗumen yaade kala nde jiiɗa ɗum ko opposition heewi ɗum wadde opposition so tawi ene jogui majorité so tawi ala majorité fofof ko kañumen keewi wiide wonde ene teppa ene kaɗa wona gueɗe yaade kono noon hanki so tawi a ƴeewi e nder pooɗe nduure o foof sa ƴeewi ummori koto mabɓe kamɓe opposition ha jeeyi sababu hoorejo suudu sarɗiji leydi sénégal dartini waɗi suspendre science o par ce que wonko waɗi ɗum so tawi a ardima a wi wonde goppe jomumen calima ndeeƴe jomumen calima a etima maslodirde muɗumen duttotoɗa tan koko kuule jamirma ko kuule ko ɗum jamirima o waɗi ɗum wadde noon ɓe jeehi ko leltin ɗum ko fof kadi won nokku mo ganduɗa hoore maɗa leltani nde ɓe mbi hankkadi haala ka juuti député ji ɗi fof kaali joni yooɓe paye vote
vote o ɓe mbi wonde yo waɗe vote secret ɓe mbi ala hor waɗe vote secret hol wiɓe wonde yo waɗe vote secret wi yo waɗe vote secret ko kamɓe wonɓe au pouvoir ɓe ko Ayib Daffy noon addi article uji addi kuule addi dosɗe addi fof article uji nangtuye article uji eyyi donc wi wonde vote o wonata ko vote secret kamɓe jogiiɓe majorité ɓe ɓe mbi wonde won ha vote secret kono ɗon beela sikkano so tawi wonde ɓe jeehi vote secret no yidde makko beele cikkuɗa ala ko somono less so tawi ɓe jeehi toon hande oɗo saaha ma kanko président o dañ ko yinno kala nde jiiɗa ene wiya wonde vote secret waɗɓe ɗum proposé ɓe a faami de wonko ɗamini e nder sirruji gonɗi nder ɗi par ce que ma won jaaduɗo e maɗa nder taw wondani e maɗa dow taw susa feññikinade ko ɗum woni alhaali o kamɓe Benno Bokk Yakar nde ɓe paami ɗum nde ɓe mbi wonde loppet ko yo huño juuɗe han lime poɗodiral waɗi ɗon kono nde ɓe duttinoyi ɗum o he tan Benno Bokk Yakar dañce mabɓe ɗum o goɗɗo woni dañi 83 voix kamɓe ɓe dañi 80 voix so tawi a ƴeewi Benno Bokk Yakar ko ɗum tan woni ko joguino opposition ko ɗum woni ko joguino ni firti ko kamɓe opposition yeewi askan wi hande o kamɓe fof eɓe gondi Benno Bokk Yakar kañumen fof ene gondi par ce que goto mabɓe fof nana maîtrise nombre de siège mo jogui toon to assemblée nationale nana nangti hen joni noon so tawi ɗum ɗon fof laatima hande o holko fada caggal nde président waɗi proposé oɗo projet de loi pour wadde dissoudre ACCT e ɗum e ɓe jeehi Benno Bokk Yakar remporti mbiyeten kam les 2 premiers combats kono hade men yaade holɗo fada mawɗo Abou Gaye holko cikkuɗa hande oɗo région o waɗi beele Ousmane Sonko callagol mum yaade wadde ko yete ko DPG déclaration de politique mum général e wasde hokkude kamɓe sarɗiyankoɓe ɓe teddugal mabɓe par ce que en jii ko ɓooyani ko wonde Cheikh Djiba ari toon kamɓe député ji ɗi ɓe kolliti wonde baade Ousmane Sonko mawɗo jagorɗo mon salima arde hokkani min fayide wonde arde ɗo haalda yamen anne min jeer ko noon ɓe diwrimo beela sikkani ɗum ene jeeya ko ɓeydi battinde wonande jattande nde ganduɗa kamɓe Benno Bokk Yakar ɓe jattinima ha ɗum ɗo kadi waɗama rejeté aɗa andi Benno Bokk Yakar so tawi ɓe jattinanoke ngol ɗo jattinogol so ɓe jaltino ko ɓe fiyeteɓe ko population koye muɗumen kañumen piyannoɓe aɗa andi holko waɗi ɗum so tawi an a tottama hunde wattu hen fayidagal maɗa ganda ko totteɗa ko valeur muɗum holno fotiri PM nde wi wonde yahata toon tant que koɓe mbanno hen koɓe mbaɗa ɓe gartirani ko ittano ko eyyi so tawi artani kañum yahata toon yahata ko banggueji goɗɗi nde wiɓe noon de ɓe jaaɓi kamɓe koɓe député ji de peuple ko ɓesgu ngu ɓe gonani toon joni kañum wi wonde qirrakiɓe so wona ɗum ɗo ruttima wi wonde jagorɗo mo halfi mo gonɗo e less jimadi makko yo yaa toon so tawi ɓe jaɓɓima ɗum kay koɓe jaas kadi ko hawni hen ko mawɗo Abou eɗen gandi ko hanki nanɗen le ministre de la justice jagorɗo kalfinaɗo ñawoje ko hanki o hollir hen wonde modification oɗo loi mo mbanno woni session extraordinaire pour wadde waylidde kuulal ngal Ousmane Sonko yino wonde gonka assemblée ka kam moƴƴani wawata toon arde ndeke ɗum sinama guila le 26 waɗama promulgué ko hanki kanko ministre o haali ɗum ko nden tinɗen wadde beele guila nden e pota so waɗama promulgué guila nden jooɗota ko toon holko waɗata to wona ko député ji ɗi o wino kanko président mbaɗe député ji mbaɗi nawtanimo ko mbaɗi ko ɗum kay ala ko ɓuftini ɗum ɗum kay o fotani ni fadde ha mintaji ɗiɗi walla mintaji tati sakantuma noon guila nde o totta ha le 26 cakkiriɗo ɗo en no ene wiya wonde ko nden waɗa promulgué wadde so tawi assemblée nationale so jooɗonoki hanki ɓe kalatano wonde ɗum o waɗama promulgué guila le 26 ɗum ko yiilade dalilu so tawi waɗama guila le 26 holko waɗat toon ha joni so waɗama guila le 26 ko haɗi ɓe communique de ɗum guila nden ha joni so waɗama promulgué guila nden holko haɗi président de la république ruttinde ɗum toon to assemblée nationale woodani so tawi kanko ministre de la justice jaagoɗo kaltanaɗo ko fati e ñawojo o haali ɗum o haali koko woodani i annene neɗɗo kay ene faama ko haalanaka beele ɗum hokkatama gonga tan ko mbiɗa wonande
le président de la république Bassirou ko kanko waɗata feere beele Ousmane wasa yaade assemblée nden so tawi ɓe ɓanginino ɗum tan yiya ha kadi yonti yo ara waɗa déclaration de politique makko général. aɗa andi ɗum ɗon kanko jagorɗo ko addanimo ni haalde ɗum ko nde waajiɓe hankadi député ji nde jani e mabɓe haala premier ministre o jangu ngu noon muusi alay sago o jaaboto o wawa wasde jaabade o wawa woppude ɗum tan yara noon alay sago o jaaboto kono jaabowol ngol alay sago o ƴeew addande ɗum dalilu ɗum woni ko haali ko ɗum woni ko waɗi ko hen ɗum ɗon noon o feletake hen banggue haɗa hamo felede hen banggue ko o wawani ƴettude responsabilité makko kanko en tant que ministre de la justice responsabilité makko ha timma o haala ko foti haalde ko woni haalde ko foti haalde ko so tawi woni ɗum ɗon woodani o fotani wiide wonde ina woodi par ce que ko woodani ko so tawi joomum haali tan yimɓe ne gandi ene woodi walla woodani donc ɗum ɗon foof e waade noon sa ƴeewi ko pila beñaji ɗiɓe mbaɗi heddi noon ko ɓe rati première fois ɓe rati deuxième fois ɓe rati troisième fois so tawi jokkiri ni henna so tawi a renaki ɗum musat tene kadi koko muusoyta saabu en nani hanki Abdou Mbow président groupe parlementaire Benno Bokk Yakar o wi ko hande à la première heure ko nawo déposoyde motion de censure pour libde gouvernement Ousmane Sonko mawɗo Abou ɗon beele cikkuɗa kadi ma heddi ko noɓe mbiyata ni liiɓa jomum mbaɗa e hunde mum leydi c'est vrai que ɓe dañi koɓe jinno ko wonande ɓe mbaɗi rejeté malgré dilemme mbiyen caɗele gonɗe hande e nder ɓen ɓe ganduɗa ko sarɗiyankoɓe taweteɓe Benno Bokk Yakar haɗani kamɓe fof ɓe mbaɗi ɓoodde haaɓe mbaɗi rejeté wonande ɗaɓɓandi kanko hoorejo leydi ndi kono beele cikkuɗa yiidemo wonde omo waɗa motion de censure yandinde gouvernement Ousmane Sonko alay sago ɓe daña ko yiyete ko 3/4 e assemblée nationale o beele cikkuɗa ɗum ɗon ma weeɓiranmo kanko Abdou Mbow aɗa andi to banggue motion de censure o haaldani eɓe gondani e makko omo andi tigui tigui kanko alay sago ɓe jiiloyo goɗɗum omo andi kanko ko haali ko heddi ko yimɓeɓe aɗa andi to banggue sariyaji leydi wonko gandanɗa hoore maɗa en goɗɗoyani hen en goɗɗoyta hen kadi e haala kono so tawi eɗen tugno eko nanaten ko eɗen ñawra hakkillaji meɗen ma en gandu hol fotɓe wonde e gonga e holɓe potani wonde e gonga kamɓe ko kamɓe jogui majorité assemblée nationale so tawi vooti tan tabittu faami kamɓe jogui majorité assemblée nationale ko ɗon tan mbawaten tugnade kono so tawi wonno ena waɗi ɓile goɗɗe walla jomumen enen mbiya wonde ko mande ɓe cuusata wiide wonde eɓen déposé motion de censure par ce que ɗo wiyata mo déposé motion de censure ɗo taw ko mo jogui garantie walla omo ɗamini garantie tigui tigui so tawi o waɗi ɗum koko laatoto aɗa andi e yimɓeɓe eɗen gonda eɗen jaada jamma e ñalawma subaka e kikiɗe tawa nder o dow o ko yimɓe ene jeehan nder o en gondani ɗum feeñi e Benno Bokk Yakar feeñi hakkude Amadou Ba en Abdoulaye Daouda Diallo en feeñi hakkude Farba Ngom e maître Malick Sall en feeñi e banggueji foof donc ɗum ko hello politique ko hendu muɗum ko kañum yahata heddi noon e oɗo saaha hande meto o déposi so tawi rewi lawol o foti déposi holnde ɓe nodditte holno wadata e pusgol suudu sarɗiji leydi Sénégal mo loi rokki président hankadi ɗon ɗo lewru septembre ndu dari handu dañi balɗe 12 hankadi loi rokki président de la république wawde fusde assemblée nationale joni noon kamɓe so tawi ɓe déposi motion de censure o mete motion de censure o omo tabita hakkude ɗo assemblée o fusede walla ala ɗum ko namdal gongal heddi ko so tawi woni ɓe nawi motion de censure oɗo toon to suudu sarɗiji leydi Sénégal libde laamu Ousmane Sonko holko artanta président e oɗo motion de censure kañumne holko loi rokki ɗum hen kono kanko oɗon Ousmane Sonko mo hankadi liɓaɗo o holno wayata e makko caggal nde o liɓa nde gurdam makko caggal gurdam makko premier ministre par ce que so tawi a ƴeewi hay sinno tawi ɓe mbaɗi déposi motion de censure gouvernement Ousmane Sonko yani Ousmane yani président artirimo hankadi o telɓi woni ko wiyanno ko sikkanno ko nde woni opposition nde o andat tigui tigui so tawi a woni e laamu koko sertata wullantunoɓe ma ene poɓɓanmaɓe ko ɓen goni ruttittoɓe ene ƴettoma
donc ɗum mawo yanane ɗum kadi hankadi politiquement min mbimi ko ɗo jaar hen ɗo politiquement Ousmane Sonko koye mayde makko e politique o woni ko cukalel tukusel ko joni o naati hen hello dawrugol kono noon koye mayde e politique o woni ko watma yiide noon beele tumniɗa ko en jeeyi ɗiɗo dumunnaji haalaji ɗi no mbayni hewde to banggue caɗele ɗe ganduɗa mbaɗi toon to ONAS to banggue wonande yoga e won hande caɗele ɗe ganduɗa ko teskade guilay ɗanle sukaɓe ɗe ndewani lawol guilay hande ɗeɗo oɗo inondation di ƴettuɗoje eko wayno récemment ko ɓuuri ko kam hande o saaha mbiyen jujjude ko caɗele ONAS e insécurité gonɗa ɗo hanki en jii wonande kanko ministre o koye hanki kadi nanɗen wonde ɓe udditi enquête beele ɓesguji ɗi ganda caɗele ɗe no jaari beele a sikkani wadde ko waɗanma yiide Ousmane Sonko hande o woni koye tellade to banggue wonande politique ko ɗen gueɗe waɗi hande o usima politiquement walla ala ɓesguji Sénégal mbawi ko dosdema ha jettoɗa e laamu tan goppito holko addanma yiide noon aɗa andi so tawi aɗa ɓeratoy koto banggue dawrugol neɗɗo ɗo heewi yimɓe ɗo ɓeydoto e ɗo darti teb e ɗo ussoto alay saago a wawata ɓerde ɗum mbawa sernude ɗum sa ƴeewi no hanki Ousmane Sonko so tawi o waɗi live o neldi no foti yimɓe mbaɗata ɗum suivre e nder mintaji 5 to banggue karalle to banggue karalle kese ɗe hande o min mbaɗa wawi wiide mi abbima e makko oɗo émission so tawi a yaltimo a jooɗimo ɗon e mintaji 5 so tawi a ƴeewi ma andu ko sifatami ko nana abbo e ko sifatamo ko walla sa waɗi hakkude o saaha Bougane so waɗi live e kanko so waɗi live eyyi aɗa andi Bougane waɗi live walla to waɗi live nawanan mom tan ko e live hakkude meɗen e makko lewlal communication e Ousmane Sonko par ce que so tawi mi ƴeewi min e tuggude mardi ɓennuɗo faade mardi hande o tuggude talata ɓennuɗo fay talata hande o kina tolno e 15 ujunere bani adama nana goni e plateforme YouTube mo Pindi TV yebde oɗo émission 15 ujunere neɗɗo wadde noon min wonko dañi ɗum woni ko mbimi ko kanko Ousmane Sonko politiquement sa yimɓe yo wonde o woni koye mayde mi ɓermi lawol makko gadanol nde o noddi toon to université Cheikh Anta Diop walla ni ko adi ɗum ko nde o adi jaggodirde e jayndiyankoɓeɓe aybinde ɗumen felde ɗumen ñingde ɗumen nde ruttito waɗi sorti makko to université Cheikh Anta Diop nde Mélenchon nde ari ɗo henna nde ƴewmi yimɓeɓe noɓe cifori ruttiti nde o yeehi Grand Théâtre ƴewmi toon yimɓeɓe no mbayi ɓermi ɗum nde o yeehi Colobane to Jula Balabelen ɓe ƴewmi ɗum ɓermi ɗum mbimi noon oɗo woni koye ustorede jenanami o woni koye ustorede te o fay tan koye ustorede par ce que holko woni ɗum kanko ɗo woni ɗo ko bloqué ɗo o anda holɗo fayi o anda holko waɗata woni ɗum par ce que aɗa andi jooɗade min jaɓata ɗum ɓe koye fenani goni ɓe ko ni soɓe mbaɗino ni onon oɗon mbawno dañde ɗum minen somin gari ko ni ɗeɗon gueɗe wonɓe belanno ɓe ɗum welanno hanki ɓe hande o ko ɓe duttoto ene duttina e gueɗe ɗe o wiyannoɗe ene gartira ɗum pour siftindemo ɗum ɗon noon tawde woni o alana ɗum feere o wawata tan ko wiide temto o toon banggue o haalata hen koɓe jooɗi koye joni anani o haali ko fate golle emploi de jeune ɓe kaali tan non kanko Ousmane Sonko awa haalani taw so wona conseil des ministres mi wiya wona conseil des ministres déclaration ngaji ɗi o waɗatno e fofo kanko kala nde président de la république Bassirou Diomaye Faye mi haali ɗum ɗo mbimi jooɗi e conseil des ministres so finimo wat conseil interministériel beele ɗum wona président yamirimo président yamirtamo ɗum rien ko wadde concurrencé e président de la république ah bon min ko ɗum jiranmi ɗum to banggue dawrugol par ce que o saloto mayde politiquement ɗo joni holko wawi wadde kanko Ousmane Sonko o wawi tan ko heddade e yamirore président adana o jaɓatano wiide président wimo joni o watti jabde président wimo wadde noon o ɗuhoto koye mbiyelu muɗum kadi haalaluji kewɗe ene jalta less kadi yimɓeɓe hay sinno ƴeewi soɓe ɗumini tan maɓe gandu ko heewi ene yalta less woni holɗum so tawi a ƴeewi hande o mouvement Diomaye président koko dari wona kanko o wi ko Aïda Mbodj woni yummakko o addi ɗum o waɗi feere ha totta DER Ousmane Sonko holmo addoyi
no Bassirou Diomaye Faye addoy ko Mimi Touré ene andi Mimi Touré e Aïda Mbodj ko rivalité ji ɗiɗi Aïda wonko wawi wiidemo kanko Bassirou Diomaye Faye o wawa jabade ɗum kono noon so tawi o addi Mimi Touré kala ko Aïda joopi Mimi taƴat ayi ko to banggue dawrugol yimɓeɓe ɓe ƴeewata ɗonne kadi haala fuɗɗimo surkude ɗon seeɗa ɗum woni ko mbimami ko to banggue dawrugol jomumen kala ko mbaɗi to banggue dawrugol intérêt ji muɗumen nani e nder hen kanko Bassirou Diomaye Faye wona wonde koɓe mbiyanno ko en to banggue rupture moɓe kalanno o eɓe ko ɗum woni koɓe lowno e hakkillaji yimɓeɓe ko so tawi ɓe gari ko hendu hesuru ɓe gaddata e nduɗon hendu hesuru ndu ɓe gaddata ndu henna ɓe tawi ɓe mbawa addude hendu hesuru alay saago ɓe ƴewata koko hiɗɗi ko ɓe gadda sa ƴeewi député ji hanke kaali mbiyonde guila ɓe gari haydara ala koɓe pawi juuɗe yimɓeɓe so wona koɓe tawno ɗo ene waɗa ha gasa eɓe inaugura so wona koɓe tawno ɗo en eɗe fuɗɗa eɓe continue eyyi laamu kadi ko noon mawɗo Abou so tawi ɓe jabno ɗum laamu ko noon non so tawi ɓe jabno ɗum aɗa andi woni jabde ɗum 12 ingénieur mulɓe oɗo satellite ɓe hole mabɓe mo nanɗa ɓe kaali inde muɗum ni gaynde sat gardu gaynde sat Marème Kayre no holmo nanɗa e mabɓe kamɓe laamu ngu guila ministre o ha yetti président de la république holko nanɗa ɓe jarnima e ɗiɗo ingénieur uji watɓe ɗum ɗo henne ɓe président waɗiɓe hen félicité yalti haali waɗiɓe jarnimaɓe hen ay président yalti jarnimama ɓe hen aɗa andi holno way ko wadde tan guila mi felaka kono kay jaroɗo mabɓe wona ɗo tan foti haade ɓe kay poti waɗanede ko ñalawma teddine fotani wonde ene waɗe deƴƴinel fonno wonde koɓe nodda stade Abdoulaye Wadda to Diamniadio ɓe ndendina ɓesgu Sénégal naɓe fof ɓe invité expert uji internationaux ji ɓe invité des ministres ɓe invité stade o ha wiya tep ɓe kollira nani ko ɓiɓɓe Sénégal naɓe meeɓe kadi ko sukaɓe ne mbawi wonde timtorde wonande oɗo ko ɓiɓɓe Sénégal naɓe meeɓe ko kañumen goni ɗo ko kañumen mbaɗi ɗum ɗo ɓe mawnina sukaɓe ɓe goɗɗo yiya hira kono noon joni ɓe mbayi kono ɓe goni koye junnide ɗumen ni ministre nde yeehi toon nde holko haali wadde félicité président de la république président aɗa ari aɗa tawi hunde ene ligga fodde duuɓi nogas ko gonga ko kanko hawri hen ari yalti koye saaha makko kono noon yo yanane haade ɗum yaltude tawi koko muula ha paari heddi tan ko yaltinde nde te en nani haalama haaltama wonde koye oɗo saaha fonno yaltude donc ɗum ɗon ɓe potani famɗinde ɗum ɓe poti ko mawninde jomumen ɓe ɗumne ɗum kono ɗum ɗon foof e wade noon so tawi woni to banggue ONAS o wi wonde e enquête udditama hen losko udditama hen ɓoyata men gandu losko udditago hen go losko ngo ko hanki uddita hanki nde ɓe goni assemblée nationale nde député ji ɗi jumpimo ko faati e majjum ko nden woni nde loskito ngo uddita walla ko nden woni nde yamira tawde kay ɓe meeɗa haalde en haalama haaltan ɓe meeɗa haalde te loskito ngo udditaka holko haɗata loskito ngo udditede haɗata loskito ngo udditede ko ɓeɗon ɗiɗo ƴañodirɓe becce ɓe holi kamɓe oya ko neɗɗo Diomaye oya ko neɗɗo Sonko meta losko so tawi udditama ɗon no yawa gas e kono mawɗo Abou aɗa andi Diomaye e Ousmane Sonko ɓe mbi wonde kamɓe ko rupture wona wondi aɗa wonde e amen kala ko mbaɗɗa so tawi ɗum ɗo yaadani no yiɗirani minen komin ittoɓe mo to min pawaga beela sikkani kamɓene jeeyadeɓe e Diomaye o jeeyede ga e Sonko beele cikkuɗa hande o saaha lorsque wawa udditede ha ande gonga e fenade ɗo woni gonɗo e gonga totte e gonga gonɗo e fenade kañumne ñaawe yiye ko ka an jomum woni e fenade a sikkani ɗum ma laatu rupture ko ministre de la justice noddi kam wonde kaari waɗi bone holko mbiɗa hen holko mbiɗa hen ɗum woni rupture ɗum kam en meeɗa ɗum nande tuggude Sénégal Senghor ha yettiɗo en meeɗa nande premier ministre jooɗi wi wonde ministre de la justice noddi kam wiide wonde kaari baɗɗo bonande o ko neɗɗo moɗon holko mbiɗon heney kono kanko no wi ko on yo wat golle mum on kay fotani wiidemo noon on o foti ko riwde ɗum woni rupture o ko on nde wimo noon nde namdimo nde ko nden tan o riwa ɗum ɓe jooɗaki ɗo henna Diamniadio eɓe goni e réunion directeur général holko wi noddama wonde kilim premier ministre koko paani waɗi suspendre réunion huɓɓi oto muɗum fayi toon
ɗum won riptiro yoɓe ƴeew goɗɗum koɓe gaddi ko wona ɗum koɓe gaddanno koɓe gaynuɓe ɓe ngala ko moƴƴi koɓe mbawi fawde ɓe ngala ko woni gonga ko heddi noon ko neɗɗo min ɗo mbimi ni de wiideɓe ha CCT yo fusi CC yo fusi mbaɗa yaadi e yiyande maɓɓe nde yo fusi par ce que ɓe ngala toon yimɓe tawde ɓe ngala toon yimɓe ko yo fusi ɓe mbaɗa toon yimɓe maɓɓe e kono so tawi a ƴeewi mawɗo Abou wonde yo ɗum momte ho conseil des collectivités territoriales kam e conseil économique social et environnemental ngal wongu toon ngu ko watte toon ko dépense e kamɓe yiideɓe ko waɗani gartam no feewi waɗani impact fewde wonande e renndo ngo ɗum ɗon ma ƴette mahe ko wayno duɗe janguirɗe momtude ko yiyete ko abri provisoire eko way eko beele sa ƴeewi kadi ɗum ɗon wona yiyande moƴƴere fewde hande ɓamtare wona a yi oɗo député Idrissa Balde hanki o wi wonde ko ɗiɗo cuuɗi ɗiɗi so tawi ɗi pusama ɓe mbattata ɗon ko conseiller national de territoire ɓe itta ɗum wooda ko ɓe gaddi on kay ko noon wi hanki to assemblée nationale to nde rokka parole c' est à dire ene anda so tawi ɓe guitti koɓe wattoɓe ko inde nde tan ɓe mbaylata no Macky Sall wannoni ittude Sénat adda ko ɗum tan goɗɗum ala hen ko ɓen tan goni ɗon kamɓe soɓe gari ko ɗum tan logique o yimɓe ne mbawi famande ɓe ɗum min de to banggue hooram mi riwtantaɓe ɗum eɓe jogui hen plein droit wiide wonde eɓe guiɗi pusa ɗiɗo cuuɗi pour ɓe mbatta goɗɗi ɓe mbaɗa hen yimɓe mabɓe ko yoɓe cuus haalde gonga o no ɓe mbiranno hanki min jaɓata fenade ko gonga tan gonga tan gonga tan hande o yoɓe cuusir noon wiide wonde min kaala ha fenade ko gonga tan kono noon ɓe cuusa ah bon ɓe cuusa ɓe mbatta ɓe kaala ha heddi ko ayi Benno Bokk Yakar bon hankkadi kam ɗo Benno Bokk Yakar gasi mandat muɗum gasi gila nde élection ngaji présidentielle mbaɗa résultat ji jalti Benno Bokk Yakar gila nden mbimi wonde ko ɗo haaɗi par ce que combat mabɓe gasi fandare mabɓe wonno tan ko eɗen jaada ha laamoɗen so gasi gasi men gartoy toon mawɗo Abou en ne wayno en jumpi no feewi e nde ɗo toɓɓere gartaten koye toɓɓere men nde ganduɗa ko ɗiɗaɓere eɗen gandi les 7 sages mbiyen jeeɗiɗo taweteɓe toon to conseil constitutionnel ɓe dokkino wonande feu vert yiide en président de la république hande oɗo saaha aɗa jogui hattan ko yiyete ko prérogative wawde samminde momtude ko yiyete ko assemblée nationale ɗum ɗo eɗen gandi e nduɗo lewru no gonɗen ñande 12 nduɗo kanko président omo jogui hankkadi doole wawde momtude ha laaɓa assemblée nationale mo leydi Sénégal holno jiiruɗa ɗum beele ko hunde nde ganduɗa omo foti ɗum ƴettude hande oɗo saaha abbitade e ko ganduɗa ɗum ɗo ko hunde nde ɓe kalno kanko hoorejo leydi ndi o haalino wawde wadde supprimer wadde dissoudre assemblée nationale mo leydi Sénégal aɗa andi ɗum ɗon min jewtino ɗum ɗo nde min mi haali hen mbimi wonde wiide omo namdo ɓeɗon jeeɗiɗo ɓe omo namdo ɗumen de fusde suudu sarɗiji holnde o wawi ɗum fusde holno foti fusirde ɗum holnde o fusata ɗum ko hunde nde o andi tawde kay o wiya o andi wonde suudu sarɗiji so tawi jomumen joƴƴinama ko mabɓe daña duuɓi ɗiɗi timmuɗi hankkadi nde président jogo hattan e doole wawde fusde suudu ndu so tawi duuɓi ɗiɗi timmani président wawa ɗum ɗum kay omo andi ɗum kay jarani ni komo yaha toon hay sinno ko min o fottuno so namdimama ko noon mbiyan moon heddi komo andi suudu ndu foti fusede koye lewru septembre omo andi nde foti fusede ɗum koye jarani ni namdal o fata septembre o foti suudu ndu kono heddi koko mbiɗen pusgu suudu ndu holko jolata e nder hen pusgol suudu ndu holko yadata holko fusdata pusgol suudu ndu holko bonnata pusgol suudu ndu holko ustata pusgol suudu ndu holko ɓeydata ko ɗum woni alhaali o alhaali o ko ɗiɗo député ji 165 député wonɓe toon to assemblée nationale ko kamɓe goni votoɓe luwaji ɗi ko kamɓe goni votoɓe budget ji ɗi ko kamɓe goni joni noon so tawi a ittiɓe mo waɗantuma ɗum
so tawi itti mo waɗantuma ɗum wonande haalama wonde so tawi ɓe assemblée nationale so tawi o fusi suudu ndu eɓe jogui balɗe 95 pour heblitade to banggue parrainage o to banggue dépôt de liste uji ɗi ha ande candidat ji jahoji e holno jatata e fof balɗe 90 joni gonɗen koye mois de septembre octobre novembre holde budget ji votete ɗon ni ko teppol mawɗa ko puisque eɗen gandi so tawi waɗi dissoudre assemblée nationale alay sago ɓe mbawa wadde voté budget mo ganduɗa ko ɗum woni koɓe jarata élection législative ɗum nan ɗon ko wona ɗum ko eɗen gandi gonnen koye mois de septembre mois de novembre gonnen koye mois de septembre mois de octobre payaɗo e poti wadde voté ko yiyete ko loi initial tawi koye budget 2025 donc ɗum ɗo kala ko ɗum caɗele nan dokani en beele so tawi ɓe mbaɗi o fotani sabbade ha oɗo loi initial mo 2025 o waɗe voté nden noon so tawi yonti o wawa wadde dissoudre assemblée tawi ko yidde makko aɗa andi wiide wonde caɗele ene dow ko caɗele goɗɗe ene dooki caɗele kay koko gona ɗo wona koye caɗele leydi ndi koko dari leydi ndi koko bloqué haydara yahani ɗo gonɗen ɗo leydi ndi koko bloqué haydara yahani ala ko bloqué leydi ndi ɗon so wona politique ɗum tan woni ko bloqué leydi ndi ɓeeɗo tuggude koɓe gari koye joni lebbi 5 holko ɓeydi so wona chômage nana ɓeydi koko ɓeydi temedde jeeɗiɗo e neɗɗo wiyama ko ujunere e quelque neɗɗo riwaɓe e golle muɗumen hannde kene tolno e ujunere e temedde tato innama aade diwama e golle muɗumen ɗum kam wona ustude somoragal ɗum kam ko ɓeydude chômage hakkude port hakkude ɓe ganduɗa hakkude port en ONAS en LONASE en e ko nandi hen ko eɓen tan diwa ko gonga diwe gadde yimɓe moɗon ko wattidi ko Eiffage kono noon mbaɗe maslaha o so tawi a itti jeeyo famide woppuɗon sappo walla kam goppa ɗon jeetat kono ittude sappo tan ha laaɓa ceer gadda kadi sappo woɗɓe hesɓe mbaɗa ɗon taw ka lomtinɗo han yimɓe gandata ko jahata koko woni donc neɗɗo ene foti rentade wone gueɗe ene foti salade wone gueɗe heddi ko to banggue pusgol assemblée nationale woni no mbiɗen ni budget je ko hen faya votede heddi noon won haaloɓe ene kaala wona gadi président e so tawi budget ji ɗi ɗum nani o waɗirta ɗum han gadi ko par décret te décret ɗen gandi kala nde ɗum ari ha président watti hutorade par décret natti leydi men natti jogade ayaw moƴo ko yiyete ko wona vitrine to banggue pays eɗen gandi eɗen jogui des partenaires techniques et financiers ɗum ɗo kala ɗon kam so tawi jomumen mbiyanno ko yo laaɓ ɗon kam mba sikki laaɓata tawde ko min tan jogui ko min tan huufi ko mbaɗa signina han ene yaaha ɗon kam mataw ala yo laaɓ heddi noon ko yimɓeɓe wonko eɓe kaala eɓe majjinor hay heɗotoɓeɓe walla wattoɓe mabɓe hakkillaji kono noon ɗum ɗon foof ewade noon hay sinno woni ko président ene jogui oɗon hattan omo jogui oɗon sañ yo salo wadde ɗum yo wat ko waɗete wadde ko waɗete Ablaye Wade nde ari ala majorité assemblée nationale kono noon o funtodiri e socialiste uji o yewtide e muɗumen o disnodiri e muɗumen haaɓe pamodiri ha o dañi hen ko yinno ko Macky Sall nde ari nde la même chose ko hono ngal ɗon jaɓɓal yaɓɓi kamɓe so tawi ɓe gari ɓe potani diwde ɓe jaɓɓano hon ngal ɗon jaɓɓal ɓe goppa maslaha o waɗa ɓe jaaha famide ha budget ji ɗi ha voté loi ji fof ha ɓenna ha gasa 2024 2025 o e oɗon saaha so yiiɗi yo fusa assemblée nationale par ce que ɗo joni so tawi a ƴeewi assemblée nationale o so tawi ko duuɓi 5 ɓe jogino ɓe dañi duuɓi 2 duuɓi 3 nan ɗon keddi e nder ɗiɗon duuɓi 3 fusde hen assemblée ne yaaji fusde hen assemblée ne yaaji yoɓe jooɗo haysno ko hande budget ji ɗi vota ko foti ɓenninede fof ɓenninama hande so fini subaka o fusa ɗum ko loi rokkimo ko yamirore rokkimo donc ɗum ɗon jomum jarani ko ene heeño hen heddi ko ɗo joni wonko haala to banggue en kaali cuuɗi ɗi e ɗiɗi fusde ɗumen en kaali pusgu suudu sarɗiji leydi Sénégal assemblée nationale o heddi kadi aɗa andi to banggue assemblée nationale o wonko haala min heeɗima hanki Ayib Daf omo haala ɗum wonde président so tawi woni wajiɓe jaɓani ɗum ɗo yo ɓennu président
ene wawi fusde assemblée nationale o par décret so wonano par décret kay jarani ko omo yaha jarani ko mo namdo yo sage uji yo fusir ɗum par décret heddi ko kamɓe min de fof e famɗude gandal eɓe paayda holko woni décret mete eɓe gandi holko woni décret mete eɓe paami holko woni circulaire so tawi mi heeɗima ñanden premier ministre ndi yeehi Colobane wiide wonde kañum tinani te circulaire ene wiya wonde tellima circulaire ummorto koto président rewoye premier ministre aray ministre o aray gouverneur aray directeur uji aray maire ara ha yetto population ɗum ɗo foof mbiya an a tinani ɗum président tinani te ministre jaltinɗo ɗum o ko kanko huufi ɗum président tinani kanko e tinani e ministre jaltunɗo ɗum o on hol leydi woni walla hol laamu woni wadde koye on o foti ko riwde ɗum kadi koye jammo tan ɓe galtiri ɓe jaltini ɗum on foti ko riwede oɗon ministre baɗɗo ɗum ɗon wi wonde ko circulaire tellino yoɓe ƴeew circulaire o ɗo fuɗɗi ɗo ko lombi par ce que heddiɓe ɓe mbawa wiide ɗumen ministre o kam ko on ɓe mbawi wiide donc erreur tan tellinɗo circulaire kam on foti tan ko riwede tawde kay kanko o tinani président de la république tinani te fof woni koye jimadi mabɓe c'est-à-dire ɗum waɗi mi wiide wonde so tawi ɓe mbi wonde circulaire ɓe tinani ɓe mbiya wonde décret ko ni loi ko ni ɗum ko ni ɗum ko c'est-à-dire jomum ko haade muɗumen yaade yo keblo ay min mbaɗo yaade e député Abdou Mbacké Bara Dolly kala ko omo waɗa omo jogui conseiller ji makko o yahata koto muɗumen tottamo ko foti yaade so yeehi ko ɗum o haalata o yaltata hen ko yiɗi haalde ko o yahat to mabɓe o disnodira e mabɓe mbiyamo aha ko ni ko ni ko ni ko ni so yeehi toon o haala ɗum article naggam ala ɗo mbawɗa addandemo goɗɗum ko wona kanko ko woni e dow muɗum ko mbiya aɗa nattina hen o jaɓata heddi noon ko yimɓeɓe gandanɗa hoore maɗa kañumen ko bonnanoɓe wonɓen par ce que mi yiiɗi dumunnaji foof omo woni koyɗe ƴamde laamu kesu ngu par ce que ko ɗum o wowi eyyi kanko noon o yi ko kala daraniɗo fewnude Touba kanko e mum o yadata mawɗo Abou hol pewno Touba Basirou Diomaye Faye Basirou holko haali yidde mum nde ganduɗa Basirou haali yidde muɗum projet mo ganduɗa ko spécial ɗum ɗo waɗana ko Touba Basirou haali yidde muɗum baɗɗo yidde nde noon oɗo kam ko kalɗo suwa wadde so waɗi yidde nde ne timmani taw ne heddi oɗo ko kalɗo suwa wadde e oɗo ko baɗɗo haalani woodi ko fuɗɗi ala wona ko fuɗɗi ni ko baɗɗo woodi ko waɗi o kono wonko heddi Touba no foti forage uji waɗi no heewi capanɗe jeegom e quelque forage woni e nder Touba wiya wonde gueɗe ndiyam mbaɗaka toon heddi ko aɗani na waɗe nokkuji wonko wiyete wawa gasde min so tawi mi ari mi hoɗi e hakkude weedu mi wi weedu ndu tuɗa ha ndiyam gondumi ko famɗude miijo kono mbaɗandi kam tawde koye nder weedu konmi weedu ndu kam so tooɓi tan koko tuɗata ndiyam mawɗo Abou ɗum ɗo men gartoy hen min battu hen yewtere wonde en gandi waktuji men koko ciɓɓiri ha laaɓi jumpen ɗo tan hayso ko hojomaji ɗiɗi en nani wonande Benno Bokk Yakar jaltini communiqué ɗum noon umuri koye kanko mennoɗo wonde hooreji leydi ndi le président Macky Sall gardiɗo parti Alliance pour la République APR wonande hande oɗo saaha Benno Bokk Yakar ɓooyata goɗɗo fof ruttoɗo ummino hol yiyandema wonande e maygol Benno Bokk Yakar carogol mum wadde créé cadre goɗɗo mo ganduɗa ko wona Benno Bokk Yakar goto kala horta ɗo jeeyno holo jiiruɗa ɗum an aɗa andi ñanden mi haali mbimi wonde hay ɗo joni mi junji hen wonde Benno Bokk Yakar anniya mabɓe kamɓe joofi wonno ko eɗen laamodo ha ɗo laamu haaɗi foof alhamdulillah fedde duuɓi sappo e ɗiɗi ɓe jaadi e laamu gotu ɓe paamodiri e nder hen ɓe paamanoɓe fof jeehi kono kamɓe heddinoɓe kam eɓe keddino hen ɗo joni ɓe gummima e laamu gila ñanden goto ma fof woni ko yuɓɓirinde parti muɗum beele cikkuɗa ko ittiɓe laamu ko kadi wona e mabɓe ko ittiɓe laamu ko wona e mabɓe ummi koye mabɓe kay tawde ummi koye Macky Sall kay koye mabɓe tan ummi Macky Sall woni mawɗo mabɓe koye mabɓe tan ummi heddi wonde ko en kaali bila wonde socialiste uji nana goni e rendinde socialiste uji libéraux ji nana goni e rendinde libéraux ji en nani ɗo ñanden kanko Macky Sall o haltide PDS naɓe Idrissa Seck ɓe kaltidi ya Allah ɓeɗo Barthélémy no Jean Paul Diaz ɓe kaltidi e woɗɓe ɓe ganduɗa hono maɗa ko wonnoɓe e PDS gila hanki
ɓe kaltidi yidde renditinde ɗum e gila nden mbimi wonde APR e hoore muɗum Macky koko wari ɗum sabu so tawi Macky woppi ɗon APR ene yaha ene wurtinoya PDS firti kam ko APR yoɓe ƴeew kamɓene holtoɓe payata mete Ablaye Daouda en gabboto e makko paya PDS ɓe goppa APR hankkadi maaya walla Ablaye en keddoto koye APR ɗum ko haala gotka mawɗo Abou waktuji men gasi ha laaɓi hojomaji ɗi timmi ko dokkoneɗen ko min dokkuma tan konngol cakkitingol mbawa waynade bandiraɓe yeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV eyi Mohamed Dim Allah jarama a jarama mbaɗi sikki tan yewtere nde ko ɗamininoɗen hen ko en keeɓi ɗum ko gonga no mbiɗa ni lomtade mawɗo Abou Samba Diop weeɓani kono noonne kadi wonko mbaɗɗa hen tigui tigui heddi noon yewtere nde ko eɗen denda ɗum e bandiraɓe ɓe ganduɗa hono waɗa ko yeeɓoɓe ko siivoɓe ene kala saaha kala yewtere nde ari e waɗede haajuji muɗum ene hammuji muɗum ko woppuɓe ene kuufi yewtere nde ene jeeɓa ɗum eɗen jarno hen baaɗi meɗen mo ganduɗa hono waɗa ko biyeteɗo Binta Diallo o woni ko toon to leydi France Binta Abdoul Dali minen to amen to wocci min mbiyamo Jeyni Sokel sabu o innira ko Taniko ko mum guiƴi amen Diop modèle Amaren Diop Mamadou Amaren donc minen ko nden inde min nanggata inde Jeyno nde min nanggata kono noon bammakko yima ko Binta Abdoul Dali kanko e joom galle makko ne wiye El Hadji Malick Sall godi ko toon to leydi France to eɗen beltonoɓe wonko heewi ko gandanɗa hoore maɗa koɓe mbaɗi e meɗen en tinani en matani tawi ko gonga haalde en tinani en matani ɓe mbi en waɗ ha sabba naggam ma en gartoy hen e jewte meɗen paade so Allah jaaɓi Houleye Diallo woni ko toon to Bruxelles to henna kankone kadi eɗen jettamo no fewi eɗen beltanomo kankone kadi ma en gartoy e sahaji paadi ko fati e makko hono no mbiruɗen hono guiƴi meɗen Ismaïla Dia kañum woni ko toon to Australie to henna kañumne kadi wondude Ousmane Diaw ko kamɓe gondi toon to Australie kamɓene kadi eɗen denda e mabɓe yewtere nde e weltorade ɗum comme Mamadou Diobbo o woni ko toon to Belgique kañumenne kadi koye weltorteɓe yewtere nde Dieng Amadou Mamadou Aw Mouhamed Seybani ɓeɗo foof ko sehilaɓe ko guiƴiraɓe gandanɗa hoore maɗa ko yeeɓoɓe yewtere Pindi TV tigui tigui kono noon hono ceerno Habibou Tall mo ganduɗa hoore maɗa ko consulat leydi Sénégal toon to ɗum kañumne kadi eɗen denda e muɗum beelemo no fewi nde tawno kadi ko battuɗo e yewtere nde hakkille kanko ceerno Habibou o ko Habibou mo ceerno Mountaga Ahmad Mountaga Cheikh Oumar eɗen jetta bandiraɓe meɗen beeli coyinaɓe en jeehin toon ñanden ko mawɗum hono kanko Amadou Alassane Dia eɗen beltonomo tigui rigui eɗen jarnomo kamɓe Mountaga Dia en kamɓe foof eɗen duwanoɓe ɗo woni ko mbawɗen haddude e bandiraɓe eɗen mbiyaɓe wonde ha sahaji paaɗi inchallah Allah jarama mawɗo Abou Gaye mo ganduɗa ko mbiyen goto ɓe ganduɗa ko jeeyaɓe lewlawal communication min jarnimamo e kadi yewtere wonde fayida nde ganduɗa kadi nde tawno yalti koye gandi hisde e ko yetno wonande yewtere men lewlawal communication ɗum noon ko yettudema e jarnudemo no fewi yettude kadi mawɗo Abou Samba Diop dokkoyɗen hoolare joddadema fildayma ngolɗo ndeɗo yewtere hayso tawi wona hunde wemde hokki en oɗon fartange jarnudemo no fewi no fewi bandiraɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV ko ɗo woni komin kaddata e moon min dokka on aadi talata garo so hawre welede Allah ɗo e nden yo jaam woni e moon on jarama.